KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma acca non ɗo na bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on gowi ɗum tigui rigui émission mon gandal ceerno Mody Aidara ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yetto jabɓe e hoto yewne on paami ɗum tigui émission o foof koye fijirde e jaleɗe kono hade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada to ɓe goni enoɓe goniri min calmini min juurima min calmini Touba Tivaouane Ndiassane Madina Baye kono en calmini kala to kilifa diine wawi wonde Fouta ha Ɓundu en calmini galle ceerno Samosa Mourabbi galle ceerno Aliou Thiam kamɓe foof min calmini min juuri min ñaguimamoɓe duwaw kono kadi en calmini kala dawoɗo e galle he Piindi TV guila dow tan ha less en calmini en juurima kono kadi en calmini kala jeeɓowo émission gandal ceerno Mody Aidara e kala mbaɗowo commenté kala mbaɗowo partage a wiyama aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa wiye ya julmo wuuri kala komin kaldo e émission ko ganduɗa fewani emin jarlo hen emin jaafo wonno hen fandare tan ko weltinde mon e findinde mon nde wonno neɗɗo timmani kono hade nden mi tottat ceerno Mody Aidara mbaɗa andi hewɓe jewni noon par ce que on jii lewru korka ha gasi min garano oɗon paama tan hay goto suusa waajo hay goto suusa wiide waajo suusa korka kono won noon tan on paami waɗa mi totta ceerno Mody Aidara tanum nelata hande kam ko batterie pelé par ce que o pindo omo fi murey to makko fawi hen kas café makko kas lowol makko hande kam korka tampinani ceerno ala kalid eyyi ko wiyete ko tan kala ko muña fo no gasa wallahi ndeysan a faami eyyi lewru korka 1 mois lewru heewani sa muñi ɗum tan gasat ñakkuno fayre ɓe noon ɓe koratano ɓe won ñakkuɓe fayre ɓe gandanɗa wona rafi wona haydara beela maji mabɓe e suusde Allah e suusde Allah haade ɓe hoorde te ganduɗa korka Allah yiiɗi ko foftinde addicteur uji ma ɗi aɗa ñama tan a ñama tan kaliɗo hay oto so dogui hitande a nannan ɗum garage mbaɗa entretien sakat Allah wima nduɗo lewru kam jiɗɗo mon wadde entretien caliɗa tuggi oɗo waktu ha oɗo waktu nagganam ñamde nde e ñogol ngol e foof mi waɗa mi wonma entretien mbiya ana watta ɗum te seeɗan ceerno ɓe kortaɓe ɓuuri hewde rafi cellata manda saɗa ƴewtidi ɗum kalid par ce que kala mo horta wiyatma mboɗo wonde estomac mboɗo wonde ɗum mboɗo la ilaha illallah kalid armi haalama kala ko waɗa fonctionné 24 heures sur 24 ala foftere yawat bonde haali konga de 12 mois ƴettu téléphone ma aɗa ñiiɓe courant tan mbasa ittude courant bonan waɗat planqué haali gonga de ko noon neɗɗo wayi a faami hande wona c'est pas rien Allah haɗa men ñamde yardu wonko tahe wonko saabi ɗum te sa ƴeewi nde kortande ɓurɗa hewde cellal a sellat kalit sa ay saɗa hoora mi wiyani boom hay cellal ngal tan wawi ɓerde ma no laaɓirat tan a wondata stress kewɗo haali gonga stress ma kay ko goo hunde wonat julde fano mbasa jogani jogu pompiteére ɗum wona stress ma way à part ɗum ɗon ala stress te julde korko musani ceerno ala julde korko kay sukaɓe ketti tan dañi cum sukaɓe dañi ensemble uji a dañi guertoon nayyi kilo ɗiɗi pompiteére kilo soble litre diwlin bottar timmi musani so Allah wallima heeɓi demguel wa muusi kay ko mo paɗen yeeso taski baaba galle on noon ɗe muus on kam ɗe muus wayi eɓe jarlo eɓe jaafo eɓe gacce haqqe wayrugol arde nde min kam lewru korko woni conseil ɗum kam a haali ɗum gila law awi korka kam a wawa hen mi wawa hen arde émission mbaɗa haala mi wawi kalido heege haala yaadani heege kay yiyat tan koye lelɗe soto ma piini ɗo no muusi ye kalid te korkam hikka ka manda ma Allah jaab
aɗen ko tawi Allah wi min yoɓanat hooram korka kanko andan ɗum hoore makko wona ma min dal korkam hikka mi hejjoto mi lelo mi finomo humto noon nanguirmi lewru korko mi hejjoto mi lelo juulungu mbeɗa ko ramasa ramas mbaɗen Allah no faama ɗum ɗon Allah rewani hen hay goto mi nani ceerno korka a mette ƴiƴaw voilà mi yaltata mi pinata hooram no min kam kalir wasde ñamde yerde mi yiɗa hen waddude commentaire wallahi haali ko eyyi mi hettani hen hay goto en jarlima en jaafima enen yewoɓe yoɓe jarlo ɓe jaafa en calmini ceerno men Sérif Matar Ba ceerno Sérif ceerno ɗeywɓe en kamɓe foof Madina Gounass na foof calminama e kala darawo émission gandal ceerno Mody nan noon ceerno men ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jaɓɓe hoto yewne ceerno acte yaade to ceerno Beus on paami tigi mi winomon so ari tan ma on ganda ceerno ari ceerno ha joni mi yaltata e korka ka wonko ñinmami hen siftoranɗe seeɗa so tawi a ƴewtidima so korka fandima haydima balɗe ɗiɗi une semaine convoi ji ɗi no ummirto hanti Fouta ne gara Dakar pour hoorde walla gummo Fouta payi Nouakchott pour hoorde est ce que a ƴewtidima ɗum est ce que hikka a dañino hooroɓe Khalid gallam wi ko fip gallam wi ko fip sabu ñande fof pokkatnomi ko 15 kilos kilo mburu 15 kilos divisé par 2 ko combien de personnes ala est ce qu'on a 30 gallam wi ko fip fuutankoɓe hakkude calinaɓe usel komen ummiɓe cali ummiɓe ndendori wallahi ummiɓe ndullumaji demɓe ummiɓe njum e semmenaɓe wallahi dondunaɓe ala to neɗɗo ummaki arde hoorande kam to ɓe ganda doole ngala way kalit Fouta wul no neɗɗo dandirat hoorema foof lewru korko wat ayi garage Wourossogui illa min garage Wourossogui mi sikkanom ko Arafat guila wiya korko ne heddi balɗe ɗiɗi cikkanom ko darde Arafat woni toon wurtu wuret sababude hewde yimɓe way kaali ɗum on ɗon banggue machallah Foutankoɓe on banggue eɓe jurmini kaali Fouta no wuli namnomi meeɗi hoorde Fouta hakkude 10 heures et midi min hakkude 10 heures et midi mi dañde Fouta ɗon kaɗɗa hakkude 10 heures et midi kalin min mi haɓoyte koppam ɗi natti wadde fonctionné mbattum wadde planque mbaɗa signa nangue no wuli jaw way majjanga mbaɗa signa min gaari bandiraɓe min ɗum Allah fawani kam ɗum nani toon sa huuri toon sa fini pinirta ko ɗomko an a hejjat jara ndiyam mbiya wandimi salligo pour mi juula wendog mi lelo ɗomɗa te ñalawma kam aranta taw ñalawma aranta o ñalawma kal to wiyete 45 degré ha 50 degré te yiyata glace toon kay glace ko ɓiɗɗo goro ko kaaliɗo glace watte jibile ay so yi won Fouta e ganda galle joguiɗo frigo jeewo glace o kamɓe goni star o lewru korka min nani won babiraɓe oɗoɓe piye glace natte hande kaari teggiti hande kaari teggiti glace hande kaari grand place uji noon mbaɗat a faami ɗum tawi nde tan Foutankoɓe sa yi julde lewru korko so fanima tan kam fof ɓe gara Dakar ɓe jaaha Nouakchott ɓe jaaha Nouadhibou jaaha Koroya toon saabu ko toon ɓuuri ɓuubde kaalid no muusi walla jeeya ɓe jaaha ñalloya maayo korko Fouta kam kaalid mbaɗɗo ɗum géré lewru a yaltani Fouta an kam sa tawanoma haare Badar ka kaɓeteɗe wallahi ndeysan sa tawanoma haare Badar ɓe korat cuusi korko wona mama meeɗi faɗɗade jardin an kora pare aɗa woni neeje mbiya aɗa yaha guese paale o yani paale artira o yani ko ɗom yani ɗom ko seeɗa o maya nde way ɗum ɗo hollatma Foutankoɓe jiggol mabɓe diine l'islam ko tolniɓe vraiment wonɓe gandanɗa kam no jarniɓe mayde wawi ɓe mbaɗat ɗum te kadi so julde korko fanima yo mbat feere ɓe koto ala ɗum noon won caɗele mabɓe on défaut mbawi arde hoorde kono probléme mabɓe ko hodde way kalid neɗɗo so ari a hoori neɗɗo joguimama korko ha korko gasi so korko heddima julde korko heddima balɗiɗi hoot mbasa fadde ko mbasa fadde balɗiɗi ñamloɗa ɗum kono ceerno Dakar no weli noon Dakar a humtotono to a yarta ndiyam eyyi ɗo de kam kalid allahuma lakko sumta nano ɗum ta ɗomɗani ko allahuma lakko sumta ɗum tawi neɗɗo so woni korko kalid Dakar hoorani aɗa selli haydara rewanima min mbaɗa hulanma janggo walla te min nani hikka kam ka kebbiraɗo sukara korko Khalid ay woppu sabotage o hikka heɓan hikka ala nodduɗo mi wima kaari waɗɗum
ala sofor gardo sofor dawdo sofor dawdo de jetti enveloppe tan waɗe jungo poche makko nanɗona ɗum wonno seeɗa tan eko min jinno haalde fate banggal actualité kono ceerno jaltane korka ka kalen ko wiyete ko banggue fedi feere ko ganduɗa ko wuura sa ƴewtinima wonko mennoɗa ɗo haalde ceerno ko waɗi fayida woni ko mbinoɗa hande sa waɗi sondage galle mum jaaɗa foof tawta ko babiraɗo o yeehi lakara tawta ɗo dongo yummiraɗo ni jalni e goto banggue mais mi ƴeewi mi ƴewtinima mi andi ko gonga te ko waɗa sondage ƴeewa ɓe gandi koɓe wiiɓe ko babiraɓe cankoto ko ɓuuri hewɓe ko jinnaɓe rewɓe e cankoto ko sondage tan quoi holɗum mbiyata hen eko saabi ɗum cikkuɗa eyyi Kalidou ayi a wona gorko ɗum ɗon kam kala naat galle Dakar galle mo naatɗa ma yi yumiraɗo no fiili kaala way babiraɗo sa namni mi wiyete nen Yoof walla nen Thiaroye walla nen Guéji Waay walla nen Guénale Pikine walla nawtama Fouta walla nawtama Fouta Kalidou guila gonɗa cukalel à l'âge de bas âge puɗɗoɗa liggey Kalidou aɗa doga gorko ko maayi SRS jamme ñalowma ndesa debbo ɓesna situation ma yarani noon Kalidou daña situation ndesa rewɓe tato rewɓe nayo ha nayo Kalidou changement de cuuray nda oɗo debbo so waɗi oɗo façon cuuray o debbo wiyata mi watta o façon goɗɗo façon mbaɗani eyyi manam somi faami sa jogui rewɓe nayo semaine o façon cuurayiji nayyi ma change ɗum façon climat ji nayyi cuuray curkiji nayyi Kalidou cuuray tapar jammaji ɗiɗi a fofat ɗum jiiɗa hen waddu cellal a sellata ɗum tawi sa yiyan neɗɗo jogo rewɓe ɗiɗi rewɓe tata kala tawɗa nen ɗoƴƴo ɗoƴƴat Kalidou so ko woni koye becce ɗe curki natti ɗum hattande wallahi ali gogo ceerno Kalidou ɗum neɗɗo wawa ɗum wadde juuta balɗe te an no gonɗa jeune aɗa liggo ko dañƴa tawa debbo kañum nani foppo ɓandu mum ni fewnuto ni para pour resede nen toppito hoore mum haali go an aɗa liggo aɗa rendino pour resde Kalidou sa resi debbo ari a jogoto eyyi addawa jamme ñalawma ɓesgu kadi ara hande weela janggo welata ɓesgu no ara hande guinna janggo innata ɓesgu no ara ha Allah uddinma oleke pewno adunama mbiya wannimi resa goɗɗo ɓuura worde hoorema ndesa goɗɗo ɓeyda goɗɗo climat cuurayuji ngara liggeyaji ngara ceerno pourtant noon ko kalata ko philosophie debbo foof no yiiɗi Kalidou ɓuuro kam yidde so defi so waɗi tufam ulla hen condi tottuma jara o e debbo waɗa salade de fruit ulla hen aya tottuma jara condi ceerno Aliou Ka en jiiɗa juutde balɗe a juutta balɗe Kalidou a mayat law pourtant ceerno ko kalata ko c'est important sa dañi 60 ans ko bénéfice ɗum tan sa yeehi to IPRES en arrêté taji miruji tan tawta eɓe garani passion rewɓe tan garnata toon passion gorko garnowo toon passion andu kaɗɗo e goto wonɗon jaɓani rete lemmel wallahi ceerno Ali te guila woni jeunesse makko jaɓani liggal liggue muus wasde liggal wasde kalis jooɗo ɓurni ɗum daw jippinde karoji walla jippinde sakuji maaro wallahi ceerno haali gonga anani Kalidou ayi gorko no yurmini Kalidou wallahi haali gonga gorko no yurmini gurdam ma fof gonɗa koye dogde a dogata gorko kay sa foftum tan taw ka lenade gauche ici repose la repose à paix sa foftum tan taw ka nanɗo repose à paix SRS iwata e ma kala tawɗa gorko ɗum tawi sa ndesan yandoto ni jiiya babiraɗo goto hedde 2 heures du matin yalta jogo course dara e mbedda no yando sa arti mbiyama baba lelo yak taw wawa lelade Kalidou ali ko surtout sa jogui min ma ceerno min kam wawa famde rewɓe nayoɗa rewɓe nayo ngaari tigui rigui jogotoɓe ngaari sa wona ngaari a wawa a hanguete Kalidou a hanguete surtout haalulaji ɗi Kalidou min mi wiyete jogo debbo goto en pression debbo tan jiiɗa hen waddu nayo goto fof e jikku mum te ceerno a wawa dañde rewɓe nayo fof nayoɓe fof belda beldude ɗum kam impossible beldata te rewɓe nayo kala tawɗa ma Allah wat hen saaba waɗat debbo mo ganduɗa ko saaba wonat on ko saaba wonat ona wawana ɗum haydara woni manam debbo kangaɗo on wonat asaka o ona wawanta ɗum haydara walla Allah wadduma rewɓe nayo wadduma e cukalel mo ganduɗa on wonat seyɗane ma on dillinat galle o a wawta hen haydara Kalidou ala ceerno haali go rewɓe nayo taw baba ko on tan warata on wara baba saha
afo baba lawo no pawo o boy woni ko yewade pawo pa umo lawo e sukaɓe kamɓe koye mon quatrième fois mbirto haɓɓani hoore ko mbaɗɗa ko no yoni noon kalit wasa fondude quoi ala wawta fondude wawta fondude en tout cas ko hunde nde ganduɗa komi ƴewtidiri ɗum mais ko hunde nde ganduɗa ko wuura ceerno Mody haali ɗum kono ha joni ceerno mi yaltata e ko wiyete foyer ko won phénomène mo ganduɗa nan adda probléme e galleji ɗi woni ko wiyete planique familial ɓe nan mbiye diine ne jaaɓi ɗum ɓe nan mbiye diine jaɓani mboɗa andi an kam a ƴeftanade e ko fate banggal diine mais holɗum mbiyata hande mbaɗo no kaali ɗum dawani hirnani woni tan koye galle jogo rewɓe ɗiɗo walla jogo debbo goto taw hitande foof kaali ko inni debbo tampi ñamde ala ko suudu wotoru joguiɗa dañal ngal ala debbo suwino waɗa planique mbiya debbo watta ɗo planique ɗin ɗon kawuji en général holko mbiyata hen ceerno Mody eyyi kalin min kam banggal planique côté banggal diine min mi haalta banggal diine banggal neɗɗagal kaldan haqqilantagal kaldan nda kalid hande neɗɗo situation ma moƴƴata an sa dawi an dawgol ma journée ma ko dépassement saha daña ɗum saha mbasa ɗum dañ fixani daña debbo suudu wotoru jogui ɗon daña suka tato ha nayo kalid debbo ma wiya hayt so wiya no waɗa plani bom nanggu jungo makko nawa ɗum wiya ya waɗa plani manam an fonno hen softude an foti hen softude taw gorko kam watta plani an foti jaggude joom suudu ma mbiyama jehen mbaɗa ya plani dakkali ko situation oblige a natti wawde hayso yooɗani walla diine jaɓani a natti wawde kaalid hay saha yimɓe mbiyat ko Allah jogui gonga ko Allah jogui kaalid way saha yiyat pukkaɗo suka ma kaalid pina ko pawɗa barme ala ɗum arana loro sukaɓe yaha probléme jangde sukaɓe daro sukaɓe sa yiɓe mo ganduɗa ɓe ñamani eɓe tampi taw ala hakke so wona an sali haɗema no suka ma ceeyam inde waɗe leegal suka ma tan jiya no corcorte boluji no ñaama joom suudu ma kala jiiɗ ɗum yurmo ɗum taw debbo faɗɗani ɗum ceerno haali ko waɗi fayida noon ya ha waɗa futi kalid probléme kewɗo e hoore sofnan neɗɗo wadde goto banggue planique ni jaadi mi wiyata ni dagui mais ni jaadi ko laawol kaaliɗo ko laawol saabu a natti wawde a wawana sinno tawino aɗa wawi kam tigui rigui lewru aɗa heeɓa 1 million 2 million sa welama jibina 10 tonnes ɗum ko affaire ma aɗa wawani taw aɗa wawi ñande fof pukka mbana ƴiɗi sa welama jibin aɗa wawani kono wonɓe ganduɗa kam ko tañiraɓe tan ɓe beddoto yumma tan jogui sukaɓe yumma jogui sukaɓe kaaliɗo so yumma wurani bamma wurani jogoɗa sukaɓe ma aɗa waɗa débrouillé takkal kaaliɗo jiiɗa duuɓi ɗiɗi fof walla hitande fof guinna duuɓi ɗiɗi fof nodda Hammady mbiya min de ko an inni an guinnir ɓinguelam debbo ma yiya ha gandanɗa so ñeɗi ndiyam so ñeɗi ndiyam totti neɗɗo mom wawta ɗum yarde allah fudde eyyi par ce que won rewɓe ganduɗa kam kamɓe soɓe ummima e wonde reedu haaɓe jibini haaɓe muñini ha insama tan kadi ɓe ƴetti ke reedu manam ni muusidal te ari kalir armi haalama ay to doole kewani ɗum on noon cellal kam Allah rokkatma ɗum on noon cellal ceerno sobo Allah ɗo so doole kewani on noon cellal so dañal kalis ngal heewani dañal arani Allah noon ndesan hatta neɗɗo foof haɗe so haɗima ɗo tan rokkima ɗo sa yan neɗɗo jogo ko gasata ronka jibin a yir patron joguiɗo million ngaji autoji ronka jibin yaha ƴetto cugol ɓinguel jananel neha no waɗa adopté sukaɓe janane saha gona debbo condition ji ma moƴƴa donka dañƴe ɓinguel taw aɗa jogui ko jogoriɗa taw aɗa jogui ko jogoriɗa donka dañƴe ɓinguel tan manque a dañani mbatta ko wattinɗa wadde adopté ɓinguel walla miñe jibina rokkuma walla mawne jibina rokkuma ayi kaaliɗo ala joom suudu makko ala way kaaliɗo Allah rokki ɗum cellal kaaliɗo no jibina tan ayi Allah hattama foof way noon so Allah rokkima ɗum noon anne kaaliɗo wonde haqqille ma an a wawa wadde palani a wawa nanngude hoore ma naw joom suudu ma waɗaya palani mbasa leptude ɓinguel janano kaaliɗo manam jamanu koko yeehi ha rokki planique familial gonga te kaaliɗo debbo anda debbo normalement sa dañi ɓinguel poɗɗa ko ñamde ko moƴƴi poftoɗa organe uji ma pofto nda kaaliɗo ko neɗɗo wonna e nder reedu ma manam bale ni jibinɗa nde gorko ma no fatma toppitade normal ñama ko moƴƴi ordonnance uji ma normal fof kala ko météo uji mbiya wat mbaɗa joni sa ala doole noon serani wonɓe ganduɗa guila ɓe jibina ha joni ɓe ñamani ko moƴƴi hay rendez-vous uji mabɓe hôpital ɓe jahata pasnat koɓi manggo no jara pasnat koɓi manggo tan no jara sa mbima
sa lelima hotlelo e jegana wondate meret kalit won ganda il faut gonda hen meret kalit yoɓe jaafomi il faut ganda il faut gonda hen meret wadde rewɓe heewɓe nan gonde meret wona lelde nde walla jijam ɗam wala wona ɗum wasde toppita nde kalit jibinde no muuside ceerno haali gonga a nanani ko mbima ko a mbi debbo so are jibin koyngal gotal nen laakara gotal nen aduna te ceerno jaafoɗa kono jogiiɓe ɓe tubakoɓe ɓe kewɗon wiide alduɓe leñol ngol walla alduɓe partout ta ɓe rewɓe maɓe kewani wondude e meret manda saɗa ƴewtidi gondata e meret kewani mayde couchage woni soɓe jibina accouchement kewani mayde accouchement ko laaɓi kalan waɓe no rewɓe kaaliɗuɓe ɓe mbatte césarienne rewɓe ceerno moɗi mayete e accouchement saabu ala moyen kaaliɗo a wona reedu bindaneɗa ordonnance pota sodde ordonnance on ɗon médecin c'est pas rien binde ordonnance o gorko ma ala ne waɗa takkal no wima hande janggo ɓawo janggo ɓaftawel mi sooda ordonnance o ha on ordonnance niila a sotta ɗum manam somi faami accouchement waɗete préparé gila arani manam debbo woni reedu yo waɗa respecté rendez-vous ji mum yo sooda ordonnance analyse uji makko ina yandoyo waɗa éco te kaaliɗo armi haalama a dawata mine maçon ñalla lowde potoji gara mbiya debbo ar ñanoɗe a wawata ɗum boom kaaliɗo wala won ganda kersat kersade min kam ɗum kam on banggue mbaɗa waɗi hen contre rewɓe worɓe ndam min kam joom suura min watta ɗum reedu mi wiya mi yannata koye makko kotan mi yannata koye makko enen jaadat mbaɗen promenade kala mbo weeli ko affaire ma mo welani ko affaire ma te kaali ɗum no weeli boom kala mbirɗa fof mo andu kaaliro gorko de ay non rewa min mi heɓaro korke ka gas par ce que a fuɗɗima nadde joni ko wiyete gros mot nanɗona mais koko ganduɗa hunde ganduɗa ni waɗi fayida en tout cas yo yimɓe goppu hen hakkille kala mo ganduɗa aɗa wawi ala probléme kala kono mo ganduɗa wawa mbaɗa hakkude kaaliɗo suudu woturu joguiɗa saabu Allah yo madame waɗoy plan walluma walla poos ma walla gurdam ma kaaliɗo hay sinno ko sukaɓe ɗiɗo gurnaɓe haaɓe walla so waɗi plani o dañi plani 5 ans o dañi duuɓi sappo o dañi duuɓi 5 gadda goɗɗo ɓo te duuɓi 5 kam ceerno mataw a dartima hen seeɗa duuɓi 5 de kaaliɗo duuɓi 5 hectare oɗo no journée 500 e pot ko kaalisde ceerno ko mbiyata kadi e waɗoɓe debbo moɓe reedu ha paara ɓe jaafo e haala ka debbo ma wono cowiɗo ya ha jibina taw hay jawdi ni innirɗa walla hay taw ko innirɗa ala eyyi kaaliɗo ay on noon banggue wonɓe ganduɗa mi felat wonɓe ganduɗa mi felataɓe kaaliɗo ndaɗan min koto aɗan holɓe woni mi felata mbayani kaaliɗo an sa dawi dañta ko 5000 francs 5000 francs hen guittata dépasse hen toppitɗa sukama on wawa rendinde on wawa on hay so wino wawi wawa ɗum ɗay sa mawɓe no mbima ɓinguel so ari kañum addorat arsukaji mum wonmo gandanɗa noon ko waɗat ko min teyi an a jogoto an lamma ko bonnata ko sa rendinino ɗum ma so joom suudu ma heptima ma innu way a rendinta aɗa bon ha joom suudu ma dañi ɓinguel boom leeso mo jibini o boom mawnirama joɓat walla sehilama leecce kewɗe esiraɓe joɓata esiraɓe ɗum ko gacce kaali e min dokka kam ɓinguel ma ha parata yoɓana kam leeso ɗum ɓuura wonde gacce leeso accouchement ɗum kam en minimum wat feere joɓana ɗum hoorema seerani pour janggo e jaam aɗen esiraɓe mbaɗi no wiyete ni yennude janggo e jaam kay hewtare walla Allah waɗa dewgal mon gas ndesa goɗɗo Allah udinma mbiya mo ala haydara walla cukalel ngel wirtuma mbiya hay accouchement ma hay accouchement ma min yoma hay kalle won certain détail ju gandanɗa woto jaab joom kalle wot jaab ɗum ay neɗɗo hot jaab aɗa yoɓane to debbo ma accouchement leeso accouchement makko hot jaab neɗɗo no haddino ɓinguel ma won ganda an waɗan ɗum hoorema ceerno haali gonga de duhade kadi won sukaɓe hewɓe wona bammaɓe duhi wona saha o gila o min walli bammakko haw duhi taw on kadi yarani noon te ko histoire juɗɗo taw ko histoire juɗɗo won certain détail ceerno haali gonga min won affaire aji ganduɗa no wawi wonde hakkude men noon wawi won ko gandanɗa wonata hakkude men te aɗa wawi yaade ha gona mawɗo exemple jaafoɗa wi bammude o mi yiyatade a faami hitande jibintede min nayi mbo duhoyi bammakko haydara alani taw bammodi ko taw orkani taw bammodi nayi ha dañi suka mum
ada yiniremo ɗum noon ɓurɗa ko wori fayre kalta wonko ganduɗa wora japay goto waɗan ɗum hoto japay goto waɗanma ɗum waɗan ɗum sukama hay sukbima woni e leegal he waji goto aɗa wiya mboɗo yiiɗi ɓe nawde ɓe nduwoyo salo min an min nde mi jaɓata ɗum min de ma part personnel min mi jaɓata ɗum min won certain détail ji ganduɗa kalel min mi jaɓata ɗum min won ganduɗa min waɗa ɗum gérel hooram wallahi ceerno haali goo min kam to leeso mo joom suuɗam waɗi accusé ko muusi min yoɓana ɗum hooram mi anda wujjere kalis o mi ara mi yoɓa manɗa wawi min yoɓana ɗum hooram ɓinguelam min nawa ɗum duho goɗɗum won détail ganduɗa ko no waɗi sacré hot jab hay goto waɗanma ɗum waɗan ɗum hoorema te ko à vie iwata te an ma ummoɗo ɓima la ko fesore anda an ɓe fesore yeeso hay sulmade ittata ɗum iwata wallahi haali gom ɗum tahi yimɓeɓe ne jewnima non ɗona mi rokkuma une minute mbaɗa souffle ceerno e calminen toon a sehila men ɓe ganduɗa kamɓe ɓe tampata e yebde émission kono kadi ɓe tampata e wadde commentaire e partage eɗen calmini bébé Aissa toon to Philadelphie sehil men guila ko ɓooyi nen Rabi Touré eɗen calmini nen Rabi Touré toon to Philadelphie Eva Ndiaye sehil ma madame Silla eɗen calminamo cohonam Kalidou Thiam en calminimo Doro Congan en calminimo kono ceerno hande émission dokkanmi ɗum ko sehil men goto biyeteɗo Naawo gondoto to Semme Naawo Diallo kala commentaire kala émission ceerno Mody naɗo omon waɗa ɗum commentaire kono Naawo Diallo hande ko an jeeyi émission en calminimo no fewi nen lelɗo en calminimo Oumou Aissa Soumare en calminimo ceerno Amadou Louti Ba en calmini ceerno Sérif Mouhtar kala mo ganduɗa hande en gaddani inde mum ceerno lawol gongol ma en gaddu inde mum so Allah lamɗo o jeeyi kono sehil ma ceerno Aliou Ka o wi bisimilla ma galle makko ceerno Aliou Ka o wi bisimilla ma galle makko inchallah kono ceerno ɗum ko jinmi kadi kaalen rapidement mbaɗa andi ko hedde mintaji ko natti hewde woni ko wiyete ko hoolare nden a yiyanno gona caggal leydi mi wona caggal leydi mi wiya mboɗo yiiɗi mahde mi nelda ceerno Mody wiya ko kawam walla ko babam cawdiɗo mi neldamo kalis o mbahanami o waɗirana kam no jiɗirmi walla mi uddita bitik mi totta miñam wona hen o waɗira no fewi kono joni ceerno ɗum fof ko honnete ɗum kala mo kooliɗa ha desnuɗa place kalis hay ko wawi hay galle ma sa resni walla dépense galle ma a dañta hen ko ɓuuɓi ɓerde ma woni probléme o joni eyyi Kalidou aɗa andi joni won valeur aji ganduɗa koko uste men ay nden aɗa wawno joɗade e leegal walla nenɗa yimɓe sappo kam fof koɓe jogui koɓe rimɓe goto fof ko dimo jam fotako so adodire ma kala ko adodire ma waɗa ɗum joni noon sa ƴetti yimɓe sappo goto wona hen dimo heddiɓe fof jam fotoɓe ko situation aduna way noon Kalidou hande ayi joni papier waɗi tan signude kayit enen mawɓe men nden gandano papier konngol maɓɓe tan so mbi konngol fut mayde ittat ɗum hay son kaaɓi hay son gaɗodirɗon ko kam waɗa ɓe mbaɗa ɗum way joni ɗum natti wadde anani jam fo joni min mi jam fo Kalidou pour rien yam Kalidou wona caggal leydi tota kam kalis makko yamma han ɗum mi ñama kalis o ɗum wona manam natti wonde gacce yam par duttoɗa jaaha to ceerno mbaɗa haalaka e frigo ƴetta haalaka mbaɗa ɗum e frigo cikka ma nafe Kalidou ɗum tawi saaha yimɓe no mbiya sa dañi totta koreji ma walla sa dañi place ma min mbaɗami waɗa préfére mi totta mo wona bandam ɓurni kam mi totta bandam par ce que joni heɓe ɗo mbiyata kamɓe hay soɓe udditi place walla ɓe cuudoto ɓe mbiya ɓe kollirta kamɓe jeeyi place o ɓe totta ɗum goɗɗo ɓurani ɓe hande ɓe totta miñiɓe walla baadiɓe aɗa min ko tawi mbimi noon Kalidou min so goɗɗo bonnani kam mi nawete le gendarmerie mi nawete lawol way hande ko wayni baaɗe walla bamma tokos on aɗa wawi ɗum nawde gendarmerie san ñamat kalis ma aɗa finata hawre makko wallahi haali goo anani Kalidou ɗum tawi ayi yimɓe Kalidou avant tout d' abord neɗɗo ndimako so natti wonde ma ana wona natti won neɗɗo aɗan yahani tan wawi natti wonde neɗɗo ceerno aɗan ko ñagotomami ɗo naggana kam ɗo mbaɗen ɗum débat spécial ɓe mbi kam 2 minutes heddani men ceerno aɗa andi ko wiyete bracelet électronique mbaɗa andi ma Ali Fall holla ɗum joni ɗum ko jiyata ɗo joni woni bracelet électronique joni hewno wonde ko caggal leydi ko wayno Amérique en ko way noon sa dañi caɗele e laamu a foti sokede prison aɗa wawi woppede jaaha galle ma kono a haɓante ɗum ɗo e koygal ɓe kaɓantuma ɗum bracelet mate siyame to ala eyyi so jaranima tajja jungo ma eyyi kono kam koye koygal haɓɓate taw kala to mbawɗa wonde kamɓe eɓe gandi ɗum no moƴƴi eyyi joni noon won namdal gargal hen ummiɗo Madina Gounass ceernajo goto neldi o wima est ce que a watta feere mbaɗa essayé bracelet électronique ƴeewa ko safata par ce que eɓe ƴewtini so guerre waɗi wuuro ko an haalete
joni noon ko wiyete bracelet électronique kewi wonko hollirte ni e image est ce que a watta essayé bracelet électronique e koyngal ma ƴeewa pour uddude émission o question to min mbiɗa mbaɗi no gunas daka mbaɗa foti andude ɗi question ngaji mbaɗa andi holo nolta ɗum ɗo kalid min yo wot koɓe jiɗani kam ko wona ɗum ɗo bracelet koyngal bracelet an mbiya kala kaɓɓanaɗo bracelet ka dañƴuɗo e laamu probléme hoto ɓe ɗum no mi dañde laamu probléme te kalid ay wuuro mo gandanɗa kala ko duwa toon Allah jaaboto won ganduɗa fijirtaki toon wallahi haali go jumo jolowo laana manda jumol jolowo laana yimetake tufde kalid wallahi haali go ko wayni Madina Gounass Daka wonko gandanɗa hot fijir ɗum toon a fijirat toon hawre amin wallahi te ceerno kal ɗum ko sérifaji boɗejo kalid ay min ko mbinom ko ay min mi ala joom tan way kalid mi woppat yaat toon a woppat Daka mi woppat yaat toon nda ɗum natti yodde keydi kalid nda joni natti ma yiɗa ay kalid neɗɗo donama maya bo ɓuuri ni donama dañɗa laamu probléme kalid aɗa andi laam dañɗa probléme laam surtout bracelet électronique bracelet électronique walla saɗa salligino ina yiye a fota kam duwanade goɗɗum sona bracelet électronique mi haɓɓo bracelet électronique gandanɗa tan naate tarode mbaɗa looto bom ɓe jeet kam wallahi haali joni mbiya gona Madina Gounass mbiya yo ceerno moɗo waɗa ɗum test mbiyaɗa yiɗ ceerno moɗo te ɓurɓe handude hen noon ɗon Allah jarama ɓe jarama min mbaɗani kalid gueɗe ɗiɗi woppat ɗum émission o woppat ɗum gandal ceerno moɗo mi woppat ɗum mi ƴeewat mami yewtide hen e Abou Diop yo ƴeewanom goɗɗo façon émission so jaari hay taggue mbaɗa yiiɗi émission mi jooɗo mo watta taggude ala probléme on émission mam liggi ɗum aɗa wiye kaari sonki dungoru alpha Madina Gounass kedi min kam mam binda lettre am mi waɗa feere Abdoulaye Bayel heɓa ɗum ɓe ganda ko ɗum saabi ceero moɗo woppi arde Madina Gounass non en calmini hen Abou Ndiaye Souleymane Golo kadi en calminimo ceerno ɗum wonno émission men hannde mboɗa andi moppuma mbaynoɗa eyyi Kalid mi salmini kala daaro émission mi salmini ɗum o biɗo noon yam haɓɓane bracelet yo haɓɓane bracelet non so bracelet o yettima Sénégal yo iɗo ɗum humpitade kala wonno e caméra en calmini en juurima kono en calmini khalife général kullu monteur Alhaji Ali Fall kendo yo à très prochainement Kalidou Gamojo Kalidou Kagido Kalidou Gamojo Kalidou Kagido KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadeele mon ngasi halabi ceerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e der leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañaari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e der réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e der jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma